min ɗum annaa lan haray mi feni. Fii honɗum, ko woni ko on feƴƴude kon ton, mi anndaa ko honno mi gerrata hoore am. Ko yo a waɗu sabu fii Allah, ko feƴƴi kon feƴƴi, jeejana karamoko en. Ɓe yiltoto fii Allah. Waɗana ɗum no fele. E yo Jaka Jallo hiɗa anndi teddungal. Fes. Jaka hiɗa waawi ne'agol. Ñanden a yejjiti ɗi wonɗaali. Anndi ɗo, kon kalkilta, min ko min waɗde ɗo fof ko piiji ɗiɗi mari sabu to. Sabu ma an, sabu baabe. E Jallo. Yalla hinno yaafo neene, biro ma yiɗi lande. Wallahi, hannde ɓe saare goonga. Min, si miɗo miijo micco, mi hana yewta lan konngol mi salo. Kono Jallo, sa wattanaali lan, miɗo huli tafawan nambara. Nambara on non ɓa Allah danduɗo, sa heɓi tana mi heɓay. Sa heɓi kam mbuuɗi ñaamete, haray min kadi fiya boni, ɓa na mi nokku. Si tawi non mi yewti a nananta lan, mi tettoto ma waɗa erreur on. Si lan waawa, mi yaha mi repara. Si waawata, mi wona ɗon, mi wona feema. Bonnana lan, bonnana hoore ma. Ɓa hannde si mi heɓi ko an en. Sa heɓi miɗo ɓuri tanƴinaade haa takko pellet, min kadi mi heɓi. Kono Jallo, Jallo sa accaali, sa accaali. Ha? Wallan fii Allah, yewtu karamoko en. Si ɓe arti jooni, yo ɓe yiltoto. Min mi ƴetti décision. Hannde kadi, min fof min woolay. Min mi woolay ko mi waɗi kon, kan kadi ma o woola, parce que karamoko en décidi. Min kadi lan décidi ɗum. Min fof min décidi. Wallan fii Allah. Ah, wallan. Wallan ɓe yawa fii Allah, Ismaël. Walla ni mi ala ñaamude, mi ala yarde, mi ala jooɗade nokku ngoo. Lan jinde tulla wa feetuɗo. Sa walla la hare ɓernande safi mi. Mi anndaa ko no mi jerata hoore. C'est bon. Mi nani. Kono noon, mawɓe ngalaa ɗo ni, ɓe yawno ɗo yummiraaɓe goo, gite mum no ɓoylondiri. Goo mi anndaa ko jinna banti ɓe yawno janngangol ɓen kadi. Si ɓe arti, min min yewtay. Kono Jallo, ɓeyngu ma aɗa anndi. Ɓeyngu am, affaire ɓeyngu am haala alaa toon hannde. Non, mi haala. Ɓe woolay. Kala wonɗo toon woolay. Mawɓe ngal lango men yewtino hay jemma. Ɓe inni kamɓe si ɓe waɗi ko ɓe watta kon si Allah jaɓi. Bonɗo maɓɓe on wonata e galle ɗe. Min noon ɗaani mi annino ma bila. Law goy min Jalikatou we laalla. Debbo mo wiyata wo juulu, kanko ñande wo ñande na ɗin. Jalikatou sonji lan. Goɗɗo mo ittata sadaka, yurminta banu Adama. Jalikatou sonji lan. E goɗɗo yo bonu. Mi miijino debbo ko debbo fiyete kono. Jalikatou ko contraire. O goyna debbo ma. Ɗaani mi yewtino ma ɗum. Fes. Mi yewtima ɗum. Fes. Jooni mi yewta. Jooni min mi yeytan. E abbo, maafe no ɗo mi Ɗo hawri, ɗo hawri. Ni si mi ñaami mi anndaa ko mi ñaami. Abbo. C'est bon, c'est bon. Min si mi ñaami ni mi anndaa ko mi ñaami. Accu mi yaha. Awa, problème. Min mi ɗowtaali ma non goy. Awa, awa. Awa, merci nani. Merci beaucoup. Ah, Allah. Anndi gonga soso ɓen dimedi duukolon, kono amu duuda duukolon, a kuukolon, kono amu kuuyekolon. Ko bébé an ni. Aray meɗen fowtaade nder galle no. Kono mi alama. Min ma on. Min ma debbo naata nder ga kami haalani. Kono min ma. Na ɗum kono mi alama. Kono dantade rewɓe ɗo. Min ma debbo naata ɗo hannde ka debbo janano. Kami haalani ma. Bira nganga tuubi min mi tuuba. Petit min debbo naata ɗo anndi min ko min looji ɗo petit. A faamu. Samari mbuɗi jamaɗa faala rew petit yaw ko hôtel. Ma ɗo ba. Min debbo naata ɗo petit. Yeyi fi Allah. Arina. Hey. Hey. On kala waɗi mal ka kono fala. Min debbo naata ga kananta. Anndi ko ɗum tawi gasta fi Allah. Ma sœur, ça va? Fi Allah, yaw nani. Anndi kawla yawaade. A faamu. Gasta fi Allah. Min debbo naata ɗo. Merci. Non, ok, c'est bon, yilto. Min si anndi ko sifa ɗo. C'est bon. Merci. Eh, bébé arga, bébé. E ɓe woni mi feccede banto joni kono mi haalama petit. Min ama debbo naata ɗo. Min ama debbo jana naata nder ga. Ka mi haalani. E waddi ga waddani. Ka e safanga petit, merci. Parce que min ma debbo naata ga, mi adde ko ɗum yeeso ɗum. Min ma debbo naata ga. Ka mi haalani. Min ma min petit, mi yalti affaire ɗi petit. Mi tuuba e woni petit. Mais grand, nganga tu. Si mi tuubi noon petit ko mi warta jina wattake ɗum. Ka nanta. Kono min, sina wattaki petit ko mi wawta ɗum. Hey, petit, accu nan kadi, camira ɗo ma ɗo nani. A faami? La salligi mi ɗa debbo ɗum wallahi. Kono sa ñande arɗa ɗa debbo ɗo, mi watta ko boni. Ɓe non tama ɗum. Ɗo o jina lanni kadi suudu am ɗo. Aɗa ƴetta. الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Wulu Aldi. Miɗo faalama yewtude huunde wootere. Honɗum ɗon? Yo Allah ɓurɗi fewnude. Amin. Kono ñande accituɗaa rewgol taguɗo ma on woo, mi waɗete ko a miijaa a heɓay ila Allah tagu ma. Mi juulay. Tuubu ruttoɗaa. Tuubi, mi tuubi. Mi juulay hannde ñande, nde o ñande mi juulay. Hannde kadi o on piɗirta lan. Mi fodiima ɗum ɗo. Mi fodii taguɗo on kadi. Accirani noon jooni mi tuubi. Laay. Mi tuubi noon jooni, accirani, mi tuubi. Billahi, hannde kadi ñande ko ñande mi juulay. Mi fodiima ɗum, mi fodii taguɗo on hannde kadi. Min tigi patron gorko. Min tigi ɗo. A yii min accantaalam. Kono so yii piiji ko waɗi ɗi alaa waɗde, hannde mo wonay bonke pos. Yaltini kadi ko nder weeyo. Si o haalaali, woni tun ɓeyngu mon haalaali, mi waylay mo. Ko ma wola goy. So mi waylaali mo, aɗa ɗum ɗa an ko anndu mi kala ko ino mo ɗo yo wolu. Mi wola honno? Wola. Mi wolata. Ko wonɗa inde ko a wole. Ɗa anndi ko ndu waɗi? Eey, ɗa anndi ko ndu waɗi Jallo, si mi mettitima ka nder suudu ɗo inna yo mi yaw. Si on yewti ɗon, on faamondiri yo waɗo lam, min ɗum na problème non. Miɗo waawi yaade goy. Patron monsieur. Eey, ɗa anndi ko woni kay tuɗa lam. Miɗo gari, miɗo mari galle ma, miɗo mari hunnduko tew mawɓe. A nani ka? Nene Bobo he. A nani ko mi haalan ma ko? Nene Bobo he. Min e ɓe fus min alaa kago ko min kadi ɓe fus alaa ko haala ngenen ɗiɗo. Ɓe ko karma ko ɓe ni. Min mi haajaka e ɗum. Min kadi mi haaja, ɓe haajaka e ɗum. Sa wolaali. So haalaali mi waylay mo. Ɓe watte ko ɓe faala. So mi waylaali mo taw ko birbina korojo. Ella la. Kama ko yaane tinnoore nde. Hi? Yaane tinnoore. A hawti. Yaane tinnoore nde. Min yo, waɗe ko faala ɗo. Yaane tinnoore nden. Jallo. Bonɗo o hette. Jallo. Min mi wolanima ya wolu. O, sa jaɓi ya wole, sa wolta. Awa, jooni, a laaɓa e jooni. A wole, parce que si ɓe anndi mo. Min ya wolu. A boni kono a fuway. Mi haalanno ma. O buumi kon. Les gars, ko kanko. Laaɓanino. Ko kanko. Ɗum yo laaɓirani o. Ko kanko. Mi nanngano fes ko yehi fes. O ko bonɗo. Ko bonɗo ni. Ko mi yaltino ɗum ko woni ko leydi ɗo ko. O buwayno ɗo bebeeri ndi tracteur wawata rondude maggu noon. Si mi fele ko ɓi falawal. Ko bonɗo. Mi waɗi sabu mum. Yo Allah accu sabu, sabu sabu alaa ɗum. Sabu Saliou. Mais o boy. Sabu alaa ɗo. Sabu alaa ɗo. Patron Moussa, yo wowlu. O wowle goy. Yo wowlu. So wowlaali mi wata hunde ɗo. O fala, ɓe mi lanni. Ami ande tun ko kanko wonde bonɗo. O wowle. Miɗo ɗo haa feyde. Mayni. O way, a dartono. A dartono.